Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe yeeɓooɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Aɗa wiya so tawii ko ngol woni laawol maa kadi ngol e yeeɓde binndanɗe amen, nde mbaɗta abonné chaîne he ngam binndanɗe garooje ɗe mbaawa yettaade ma. Ko noon so tawii ko a jiɗɗo janngude Arab walla defte, aɗa waawi jokkondirde e numéro amen WhatsApp peeñoowo ɗoon o. Ngaren e jokkol deftere meɗen Sharhul Kafrawi alal Ajrumiya, fannu nahwu. En njanngiino winndere men yawtunde, Al Fa'ilu Zahir. Aɗa waawi ƴeewde lien peeñoowo ɗoon, so a yeeɓaano ɗum, aɗa waawi yeewde ɗum ɗoon. Hannde ngarten ko e winndande Al Fa'ilul Mudmar. Al Fa'il al Mudmar. Holko woni Fa'il Mudmar? Al Fa'il Mudmar woni golliiɗo mo ngannduɗaa ko cuuɗaaɗo. Golliiɗo haalaaka, ɗum wonaa ismu zahir. Maanaam ko ɗum lomto innde tan. Lomto innde, lomti ɗon golliiɗo. ولما قدم الكلام على الفاعل الظاهر أخذ يتكلم على الفاعل المضمر، وهو 12 ضميرا، سبعة للحاضر وخمسة للغائب. O wiyi nde o haljiti e haalde ko faati e alfa'ilu zahir, golliiɗo peeñɗo mo ngannduɗaa ko innde mum direct haalte. O naatini omo haala alfa'il mudmar, fa'il mo ngannduɗaa ko damir tan njiyataa ɗon, lomto innde tan njiyataa ɗon. O wi ɗin ɗon lomtooji innde, ɗin ɗon damiraaji ko 12 damiran, ko 12 damir lomto innde. So wiyaama damir, firti ko huunde nde ngannduɗaa kañum lomtii ɗon innde, ko en mbiya Muhammadun zahaba, mbiya huwa zahaba. Mbiya Hamidun wa Khalidun wa Fatima zahabu, mbiya hum zahabu. Ay hum o walla huwa o, kañum woni damir, kañum lomtii ɗon ɓe kaalnoɗaa naane inɗe mumen. O wi noon sab'atun lil hadir, ene heen damiraaji jeeɗiɗi ko ngam tawaaɓe, ngam tawaaɓe, ko en mbiya miin, aan, ana, walla anta, minen, walla onon. Wa khamsatun lil ghaib, ene heen damiraaji joyi ko ngam luutaaɓe, ɓe ngannduɗaa kañumen en kuccittaa e mumen, en kuccinintaa e mumen jooforɗo. Kono noon mbayaten kono haalooɓe e maɓɓe ɓe ngannduɗaa ɓe tawaaka ni. Woodi ko kaaloowo e kaaldeteeɗo e kaalanteeɗo. Jooni kaaloowo o e kaaldeteeɗo o, ɓe mbiyetee haadir. Kaalanteeɗo o foti omon ɗoon walla alaa ɗoon, on wiyetee ghaib. Yeru so mi wii miin, mbiɗa mi haala. So mi wii aan, ngonmi kay haaldude e ma. So mi wii kanko, ngonmi kay haalande ma. Ay, wadde ɗum woni haadir e ghaib. Woni mutakallim e mukhatab e ghaib. Fa qala wal mudmaru nahwu qawlika darabtu wa darabna wa darabta wa darabti wa darabtuma wa darabtum wa darabtunna wa daraba wa darabat wa daraba wa darabu wa darabna. Ɗum woni mudmar. So a wii darabtu, firti ko mi fii. Darabtu Zaydan, mi fii Zaydu. Ay, hol piiɗo Zaydu? Miin. Wadde miin ko mi kaaloowo, ko mutakallim. Darabna Zaydan, en pii Zayd. Hol fiiɓe Zayd? Enen walla minen? Ay, ɗo ko mutakallim mo ngannduɗaa ko jam'u, dental haalooɓe. Wa darabta Zaydan, a fii Zayd. Ɗo hol piiɗo Zayd? Aan, aan mo kaaldanmi o, wadde ɗo ko mukhatab mo ngannduɗaa ko gorɗinaaɗo, teelɗinaaɗo. Woni ko gorko, sabu mbiɗa ko darabta, kadi ko gooto, sabu ko mufrad. Mbiytoɗaa kadi wa darabati. Ay, e Arab ina woodi damir mo ngannduɗaa ko mukhatab muzakkar e mukhatab muannas. Sa wi darabta ko gorko kaaldata, woni aan a fi Zayd, darabta Zaydan. Sa wi darabti, firti mo kaaldata o ko debbo mo kuccitɗa aɗa haalda o, mbiyata ɗum ko darabti. Wa darabtuma, onon ɗiɗo ɓe on pii. Ay, firti ko yimɓe ɗiɗo piidi. Wa darabtuma Zaydan. Haa jooni, wa darabtum Zaydan. Ɗo fiiɓe ɓe ɓuri ɗiɗo, ko tato fawi dow. Mbiya darabtum. Si ko gooto gorko, mbiyata ko darabta, aan a fii. Sey ko gooto debbo, mbiyata ko darabti, aan a fii. Sey noon ko ɓe ɗiɗo, foti ko worɓe ɗiɗo, walla ko rewɓe ɗiɗo, walla ko gorko e debbo, mbiya darabtuma, onon ɗiɗo ɓe on pii. Darabtuma Zaydan, onon ɗiɗo ɓe on pii Zayd. Wa darabtum, ɗo noon sey ko worɓe ɓolɓe tuggi tati fawi dow, walla ko worɓe ina jilli rewɓe, mbiya darabtum. Darabtum ko jam'u zakkar. Ɓe kaaldata ɓe ko ɓe worɓe, walla hay so ɓe ngonaa worɓe kam, ina jilli worɓe. Hay sinno ko rewɓe 10 e gorko gooto, mbiyata ko darabtum. Aywa. E noon ne darabtunna. Darabtunna tawata ko fiiɓe ɓe ko rewɓe ɓolɓe. Rewɓe ɓolɓe kuccitɗa aɗa haala, mbiya darabtunna, darabtunna. Ɗo tawa hay gorko gooto jillaani heen. Si gorko gooto jilli heen de, mbiyata ko darabtum. Aywa, wadde darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, ɗiɗo mbiyetee ko mukhatab. Mukhatab woni ka kuccitɗo e neɗɗo aɗa haalde e mum, walla ka kuccitɗo e yimɓe aɗa haalde e mumen. Woodi daraba. Daraba firti o fii. Woni mo kaalanten o, ngonɗen kay haalande mo. Daraba o fii. Kono noon piiɗo o ko gorko. Si wiyaama daraba tan, piiɗo o ko gorko. Min mi fiyaani, aan a fiyaani, kanko fii. Daraba. Foti omo ɗo walla alaa ɗo, mbiyen daraba. Aywa, darabat. Darabat kañum ne firti ko o fii. Kono ɗo ko ngam debbo. Si ko debbo mbiya Fatima darabat Zaydan. Ay, darabat a ɓeydat heen ta. Si noon ko gorko mbiya Muhammadu daraba Zaydan. Ay. Si ko gorko mbiyata ko daraba. Si ko debbo noon a ɓeydat heen ta. Daraba a ɓeydat heen ta. Ta o tanis wonta darabat. Ko noon ne wa daraba. Daraba firti ko yimɓe ɗiɗo, worɓe ɗiɗo kaaldata, walla gorko gooto e debbo gooto. Kamɓe ɗiɗo ɓe, ɓe pii. Daraba Zaydan. Ay, huma daraba Zaydan. E darabu, ay, darabu. Kamɓe de, ɓe pii Zayd. Foti ko worɓe heewɓe, tato fawi dow, walla rewɓe e worɓe. Kono kam, worɓe kam nani heen, kala fof njiɗa darabu, firti ko worɓe ne njilli heen. Kamɓe ɓe pii Zayd. E darabna. Darabna tawata ko rewɓe ɓolɓe. Haalanteeɓe ɓe, werniiɓe ko rewɓe, rewɓe ɓolɓe. Ɓeen mbiye kamɓe de ɓe pii Zayd. Wadde daraba, darabat, daraba, darabu, darabna, ɓee ɗo mbiyetee ghaib. Ɓe mbiyetee ghaib. Wadde ɗum waɗi o wi, alhadir sab'a, ghaib khamsa. Ay, damiraaji ɗi, ghaib o ko sab'a, woni darabtu, darabna, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, ay, ko ɗi jeeɗiɗi. Si tawi noon ko haalanteeɓe ghaib en, ko ɓen ko njoyo. Woni daraba, darabat, daraba, darabu, darabna. Woni khamsa mo o wino naane. O wi noon, wal mudmaru yasihhu an takuna al wawu harfu atfin. O wi mudmar mo ngannduɗaa huutira ko damir, ina sella waaw o wona harfu atf. Wa yasihhu noon an takuna listi'naf, woni waaw wonde e al mudmar. Ina sella wonde waaw o ari ko waɗde atfu. Ɗum e ko yawti ko, walla ari taw ko fuɗɗitaade haala ngoɗka, listi'nafil bayani. Al mudmar mubtada marfu'un bi dammati zahira. Al mudmar ɗo bannge i'rab, so ɗum i'rab, mbiyata kañum ko ɗum marfu. Al mubtada marfu'un bi damma. Mudmar kañum ko mubtada, ko fuɗɗorde haala, baɗiraaɗo raf damma al zahira. Mbiyata wal mudmaru. Nahu ko wayno, nahu Kañum ne ko ɗum khabar. Al mudbar nahwu. Ko ɗum khabar mo ngannduɗaa mubtada oya woni mudbar. Marfu'un kanko ne ko waɗaaɗo rafu. O waɗira rafu noon ko bid dammati, e mbiɗa ko nahwu. Wa nahwu kañum ne ko mudaf. Qawlika, qawlika, qawlu o ko mudafun ilayhi majrurun bil kasrati zahira. Wa qawlu, qawlu kañum ne haa jooni ko mudaf, wal kaafi mudafun ilayhi mabniyun alal fathi. Kaaf kañum ne ko baɗaaɗo idaafe e qawli haa jooni. Kanko noon ko mahiiɗo e fatha fi mahalli jarrin. Aɗen mbiɗe mudafun ilayhi kañum ɗo tawɗa ɗo fof foti waɗeede ko jar. Ete alamatu jar ko kasra. Ete kaaf kañum qawlika ko mabni, kañum waylataako. Ɗo en teskoro tan wonde kaaf woni ko e place jarru, sabu en mbaawi wiide wa qawliki. So en mbii wa qawliki, ɗum wontata ko haala ngokka. Kono qawlika ko mabni, qawlika ko mabni. Ɗi ko mahiiɗo woni, kañum waylataako e dukhul amil e muɗum. Wa darabtu kañum ne bi fathi daadi wa dammi taa'i lil mutakallim. O wi ɗo wi darabtu, sa waɗi fathu da o, mbaɗɗa dammu ta o, darabtu. O wi ɗum ko lil mutakallim, ko ngam kaaloowo o. Min kaaloowo o, so miɗo haala, mbiyatmi ko darabtu, ay mi fii, woni ko min woni e haalde. Ko i'raabu, so aɗa waɗa ɗum i'raab, mbiyata ko daraba. Kañum ko ɗum fi'lun maadin. Aslu o ko daraba fii, ko ɗum fi'lu maadin. Wa taa'u noon, ta jokkiiɗo heen o, kañum wiyetee damirul mutakallim. Ko damir lomtiiɗo kaaloowo o. Ay, ko faa'ilun mabniyun, kanko woni faa'il, kanko woni golliiɗo gollal ngal, gollal fiide ngal. Kanko ne ko faa'il mo ngannduɗaa ko mabni, mahiiɗo, ala dammi, e damma, fi mahalli raf'in, e place rafa. Damairuuji ɗi fof ko mabni. Wa darabna, min pii. Darabna bi fathi daadi wa sukunil baa'i. Fathude daad o e suknude baa o, kañum ko lil muazzimi nafsahu. Ina sellana wonande neɗɗo mo ngannduɗaa ko gooto ni, kono woni kay mawninde hoore makko. Ay mbiya darabna, min pii. Taw min pii o kañum ko neɗɗo gooto tan fii, kono noon aɗa yiɗi mawninde hoore ma, mbiya darabna, min pii. Taw ko an gooto tan. Wa i'raabu, i'raab muɗum ko al waaw harfu atfin. Waaw kañum ko harfu atf. Daraba ko fi'lun maadin. Daraba kañum ko fi'lun maadin. Wa na, na o ko fa'ilun mabniyun ala sukun. Na o kañum woni fa'il o, kañum woni damir mo ngannduɗaa ko lil mutakallim, mabni ala sukun. Kanko o mahi ko e sukun fi mahalli raf'in, e place rafu. Ɗo kanji fof ko fi mahalli raf'in, sabu ko ɗi fa'iluuji. Wa darabta, darabta bi fathi ad-daadi wa ta. Ay darabta bi fathi ad-daadi wa ta lil mukhatab. Sa wi darabta, tawa aɗa fathi daad o, aɗa fathi kadi ta o, ɗo ko lil mukhatab, ko mo kaaldata o. Wa i'rabuhu, i'rab muɗum mbiyata ko al waaw harfu atfin. Waaw ko harfu atf. Daraba ko fi'lun maadin. Daraba kañum ko fi'lun maadin. Wa ta, ta o damirun, ko ɗum damir al mukhatab, kaaldeteeɗo. Fa'ilun, kanko ne ko fa'il mo ngannduɗaa mabniyun, mahiiɗo, alal fathi, e fatha, fi mahalli raf'in, e place rafa. Wa darabti, a fii kañum ne ko noon. Bi fathi daadi, taw aɗa fathi daa o, aɗa wi do. Wa kasri taa'i, taw aɗa kasri taa o, mbiya ti, darabti. Ɗum ko lil mukhatabati, ko ngam kaaldeteeɗo taw ko debbo. Wa i'rabuhu, so aɗa waɗa ɗum i'rab. Al waaw o, waaw o mbiyata ko harfu atfin, ko harfu atf. Daraba o ko fi'lun maadin. Wa taa o, taa o kañum ko damirun, ko damir mo ngannduɗaa al muannasi, dewɗinaaɗo. Damir mo ngannduɗaa ko dewɗinaaɗo, al mukhatab, kaaldeteeɗo. Fa'ilun ko fa'il, mabniyun, mahiiɗo, alal kasri, e kasra, fi mahalli raf'in, e place rafa. Wa darabtuma, On piyi onon ɗiɗo ɓe. Darabtuma kañum bi fathi daadi, tawa aɗa fathi daa o, wa dammi taa'i, aɗa dammi taa o, lil musanna, ko ngam ɗiɗo, al muzakkari, ɓe ngannduɗaa ko worɓe, ɗiɗo worɓe. Wal muannasi, wal muannas, e muannas mo ngannduɗaa, al mukhatabayn, tawa ko ɗiɗo haaldeteeɓe. Darabtuma ene sellani muzakkar, ene sellani muannas, ɗiɗo worɓe walla ɗiɗo rewɓe. Wa i'rabu, saɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko al waawu kañum ko harfu atfin. Waawu o ko harfu atfin. Daraba ko fi'lun, ko fi'l maadin jawtuɗo. Waɗaama haa paari, fii haa paari. Watta o, taa o kañum ne ko damirul mukhatabayni, ko damir mo ngannduɗaa ko haaldeteeɓe ɗiɗo. Wal mukhatabatayni, e haaldeteeɓe ɗiɗo taw ko rewɓe. Fa'ilun, ko fa'il mo ngannduɗaa mabniyun mahiiɗo ala dammi e damma fi mahalli raf'in e place raf. Wal mim, mim o kañum ne ko harfu imaad, wiyete ko harfu imaad. Wal alif, alif harfu dal, ko harfu mo ngannduɗaa tindinoowo ala tasniyati e geɗe ɗiɗi. Wa darabtum bi fathi daadi, tawa ko e fatheede daa o, wa dammi taa'i, e dammeede taa o, li jam'il mudhakkaril mukhatabiin, ɗum ko wonande dental worɓe haaldeteeɓe. Wa i'raabuhu, saɗa waɗa ɗum i'raab, mbiyata ko al waaw, waaw o ko harfu atfin, ko harfu atf. Daraba o, daraba ko fi'lun mo ngannduɗaa maadi jawtuɗo. Wa taa o, taa o damirul mukhatabiina, ko damir mo ngannduɗaa ko haaldeteeɓe worɓe. Fa'ilun, kanko ne ko fa'il mo ngannduɗaa ko mabniyun mahiiɗo ala dammi e damma fi mahalli raf'in e place raf. Wal miimu noon, miim o tinndinta tan ko alaamatu jam'il muzakkar, maale jam'ul muzakkar, wonde haaldeteeɓe ko dental worɓe. Wa darabtunna bi fathi daadi, darabtunna kañum ne tawa ko e fatheede daad o, wa dammi taa'i e dammeede taa o, kañum ko ɗum jam'il inaas, ko ɗum ngam dental rewɓe, al mukhatabaat, ɓe ngannduɗaa ko haaldeteeɓe. Wa i'raabuhu, saɗa ɗum i'raab, mbiyata ko al waaw, waaw harfu atfin, ko harfu atf. Daraba, daraba kañum ko fi'lun maadin, fi'il mo ngannduɗaa ko jawtuɗo. Wa taa, taa kañum damirul mukhatabaati, ko damir mo ngannduɗaa ko haaldeteeɓe rewɓe. Fa'ilun, ko fa'il mo ngannduɗaa mabniyun mahiiɗo ala dammi e damma fi mahalli raf'in e nokku raf. Wa nuun, nuun o noon alaamatu jam'il inaas, kañum ko ɗum maale dental rewɓe, al mukhatabaat, haaldeteeɓe. Wa haadhihi, no ɗiɗo, amsilatul haadir, kañum woni yeruuji tawaaɓe. Wa ma baqiya min qawlihi, ko heddi e haala makko, wa daraba, ila aakhiriha, sekket muɗum, amsilatun lil ghaa'ib, ɗum ko yeruuji wonande wirniiɓe. Ay, min qawli, ko ɗo mbiɗa Zaydun daraba, Zaydun kañum fii. Wa i'raabu, sabu ɗum i'raab mbiyata ko Zaydun, Zayd kañum mubtada'un, ko mubtada mo ngannduɗaa marfu'un, baɗaaɗo raf, bi dammati, baɗira rafu damma, al-zahir, peeñ. Wa daraba, daraba kañum ne fi'lun maadin, ko ɗum fi'l maadi, wal fa'ilu, o fa'il, damirun, ko damir, mustatirun, cuuɗi, jawazan, e dagaade. Taqdiru, hoddirte ɗon ko huwa, huwa kanko de, ya'udu ala Zaydin, ruttitoke e Zayd. Ay daraba, hol piiɗo? Kanko fii. Hol kanko? Kanko Zayd. Ɗum waɗi o wi damir mustatir jawazan, ya'udu ala Zayd. Wal jumlatu noon, jumla o min al fi'li wal fa'il, golluɗo e gollal ngal kala, fi mahalli raf'in, ɗi ngoni ko e place rafu, khabaril mubtada, khabar wonande mubtada. Wa darabat, darabat kañum ne, bi sukuni ta'i, e sukneede taa o, kañum ko lil ghaibati, wonande birniiɗo mo ngannduɗaa ko debbo. Min qawlika, sa wi Hindu darabat, Hindu de fii. Wa i'rabu, saɗa ɗum i'rab mbiyata ko Hindu, Hindu kañum mubtada'un, ko mubtada, marfu'un, baɗaaɗo rafu, baɗira rafu bi dammati, e damma, al-zahirati, peeñ. Wa daraba kañum daraba, fi'lun madin, ko ɗum fi'lu mo ngannduɗaa ko jawtuɗo. Wa ta, ta, alamatu ta'nis, ta gonɗo e darabat o ko ɗum maale dewɗinagol. Wa fa'iluhu, golliɗo mum o. Wa fa'iluhu, golliɗo mum o. Woni fa'il muɗum ko damirun mustatir. Damir mo ngannduɗaa ko cuuɗiiɗo, jawazan e dagaade. Taqdiruhu hiya. Si wiyaama jawazan no firti ko fa'il o, omo waawi feeñde kono feeñinaaka. Sa wi Hindu darabat, e sa wi darabat, fof ene sella. Aywa. Ene sella mbiya darabat, Hindu darabat. Ene sella mbiya tan kadi darabat. Aywa. Ɗon fa'il o hoddire wonde ko damir mustatirun jawazan, taqdiruhu hiya. Wal jumlatu, jumla o, min al fa'ili wal fa'ili, gollal ngal e golliɗo ngal, e golliɗo ngal o kala, ko fi mahalli raf'i khabaril mubtada. Kañum ɗi fof ɗi ngoni kay place daf'ugol mubtada, khabar mubtada o. Wa daraba e daraba, kañum ne ko lil musanna, ko wonande musanna. Al ghaib, mo ngannduɗaa ko birniiɗo. Al muzakkar, gorɗinaaɗo. Min qawlika, e konngol ma, az-zaydaani daraba. Zaydaaji ɗiɗi ɗi de lappiiɓe pi. Wa i'rabu, saɗa ɗum i'rab. Az-zaydaani, zaydaani. Mubtada'un, ko mubtada. Mo ngannduɗaa marfu'un, baɗaaɗo raf'u. Baɗiraaɗo raf'u bil alif, e alif. Niyabatan noon ngam lomtaade ani dammati ga damma. Li annahu, sabu addani mo waɗeede alif o, ko musannan, ko ɗiɗo. Wan nuunu, o nuun gonɗo e darab, aywa, zaydaani o. Iwadun, kanko o ari ko lomtaade ani tanwin, ga tanwin ponnooɗo wonde e zaydun, fil ismil mufrad, e ism mufrad o. Wa daraba, daraba noon, fi'lun madin, ko fi'lu madi o wiyete. Wal alifu, alif, fa'ilun mabniyun, kañum ne ko fa'il mabni, ala sukun, mahid e sukun, fi mahalli raf'in, place raf. Wal jumlatu, jumla o kala, khabarul mubtada, ko ɗum khabar wonande mubtada. Walil musanna al ghaib al muannas. Ene woodani kadi musanna mo ngannduɗaa ko berniiɗo, mo ngannduɗaa ko dewɗinaaɗo, mbiya darabata. Kamɓe ɗiɗo ɓe, ɓe pi, rewɓe ɗiɗo ɓe pi. Al hindaani, hinduuji ɗiɗi ɗi, darabata, ɓe pi. Wa i'rabu, so tawi ɗum i'rab, mbiyata ko al hindaani, hindaaji, mubtada'un, ko ɗum mubtada, mo ngannduɗaa ko marfu'un, baɗiraaɗo rafu, bil alif, e alif. Ngam niyabatan lomtaade, ani dammati ga damma o. Li annahu, sabu kanko alif o, li annahu, sabu fa'il o, musannan, ko musanna, ko ɓe ɗiɗo. Wa daraba, daraba, fi'lun madin. Kañum ko ɗum fi'il mo ngannduɗaa ko jogotuɗo. Wa ta'u, ta'u, alamatu ta'nis, ko ɗum maale dewɗinugol. Wa hurrikat noon, ɗum suknaama, walla ɗum waɗaama haraka, ɗum masaama, liltiqa'i sakinayni, ngam suknaaji ɗiɗi hawrude. Wa kanatil harakatu, haraka o woni fathatan, ɗum waɗa fatha, li munasabatil alif, ngam ɗum lomto alif. Aɗa anndi debbo ponɗo aɗa wiide ko darabat. Darabat e al kawrata. Wadde il faut mbiya darabata, addin ɗum fooɗeede, ko addin ɗum waɗeede fatha, ko ngam ɗum yaade e ta o, alif gonɗo e ta o. Wal alif, alif o, fa'ilun mabniyun, ko fa'il mo ngannduɗaa mahiiɗo ala sukuni, sukun. Fi mahalli raf'in, place raf. Wal jumlatu khabarul mubtada. Jumla o noon, kañum woni khabar mubtada o. Ko noon ne wa darabu li jam'il zukur al ghaibin. Darabu ɓe pi. Hol fiiɓe? Ko jam'u zukur al ghaibin. Ko dental worɓe wirniiɓe ɓe ngannduɗaa inɗe ɗumen kaalaaka. Min qawlika, konngol ma ɗo mbiyata, az-zayduna darabu. Ay zayduuji ɗi de ɓe pi. Wa i'rabu, ko ɗum i'rab mbiyata ko az-zayduna. Mubtada on ko mubtada mo ngannduɗaa marfu'un, baɗira rafu bil wawi, waw. Niyabatan, ngam lomtaade, ani dammati, ga damma. Li annahu, sabu zaydun, jam'u muzakkari salim, ko jam'u mo ngannduɗaa dental worɓe kisngal. Wan nun, nun o, iwadun, ko lomto, ani tanwini, ga tanwin, fil ismi mufrad. So sanno ko tanwin on no mbiyata ko zaydun. Ɗum addi nun o artiri ga e zaydun. Wa daraba, daraba, fi'lun madin, ko ɗum fi'lu madi mo ngannduɗaa wal waw, waw, fa'ilun, ko fa'il, mabniyun, mahid, ala sukun, e sukun, fi mahalli raf'in, place raf. Wal jumlatu, jumla, khabar mubtada, ko khabar wonande mubtada. Wa darabna, darabna kañum ne ko li jam'il inasi, ngam dental rewɓe, al ghaibati, wirniiɓe. Min qawlika, e konngol ma ɗo mbiyata, al hindatu darabna, hindaaji ɗi ɗe pi. Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko al hindatu. Mubtada on, ko ɗum mubtada mo ngannduɗaa marfu'un baɗaaɗo raf bi dammati, damma az-zahira peeñ. Wa daraba, daraba, kañum ko fi'lun madin, ko fi'lu madi mo ngannduɗaa, wan nun, nun o ko damirun niswa, ko damir niswa, lomto rewɓe. Fa'ilun, mo ngannduɗaa ko fa'il mabniyun mahid alal fathi e fatha. Fi mahalli raf'in, place raf. Wal jumlatu, jumla o, khabaru mubtada, ko khabaru mubtada. O wi haza, ay ko ñannguɗen ɗo ko, kulluhu, kañum fof, misalun, ko ɗum yeru, lil fa'ili, wonande fa'il mo ngannduɗaa ko al mudmari, ko lomtiniraaɗo damma, al muttasili damma, maanaam lomtiniraaɗo damir, damir mo ngannduɗaa ko al muttasil, ko jokki. Wa huwa, ko kañum woni ma la yubtada'u bihi. Sani damir muttasil ko ma la yubtada'u bihi, koko fuɗɗortaake ko, wala tan ko ardi ɗum. Wala yaqa'u, yanata ba'da illa, yanata so wona caggal illa, fi halatil ikhtiyar. Wa ammal munfasil noon, si wiyaama munfasil, damir munfasil, fa huwa ma yubtada'u bihi, ko fuɗɗorte e muɗum, ko wayno huwa, hiya. Wa yaqa'u ba'da illa, ina yana caggal illa, illa huwa, illa hiya, illa, ayo, fi halatil ikhtiyar, e haala mo ngannduɗaa ko cuɓugol. Nahwu qawli, ko wayi ma daraba illa ana. Ma daraba illa ana. Alaa piiɗo so wonaa min. Wa i'rabuhu, ma o ko nafiya, ko diwtoowo. Wa daraba ko fi'lun madin. Daraba ko fi'lu mo ngannduɗaa madin. Adatu hasrin, ko ɗum adat mo ngannduɗaa ko cuɓugol, woni keertiragol. Wa ana no min fa'ilun, kañum woni fa'il. Daraba ko daraba mabni ala sukun, ko maha e sukun, fi mahalli raf'in, place raf. Wa mithluhu, yeru mum, mbiya ma daraba illa nahnu. Alaa fiiɓe so wonaa minen. Huna fa nahnu, o wi ɗo nahnu fa'ilun, kañum woni fa'il. Daraba, daraba, mabniyun, ko mahi, ala dammi, e dam, fi mahalli raf'in, e place raf. Wa ma daraba illa anta, alaa piiɗo so wonaa aan, bi fathi ta'il mukhatab. Ay fa an, min anta, damiru munfasil, ɗo ko damiru munfasil. Fa'ilun, mo ngannduɗaa ko fa'il bi daraba, mabniyun, kanko ko mahiiɗo ala sukuni, sukun fi mahalli raf'in, place raf. Wa ta'u, ta'u noon, harfu khitabin, ko harfu khitab mo ngannduɗaa la mawdi'a lahu min al i'rab, place makko e i'rab alaa ɗo. Wa ma daraba illa anti, alaa piiɗo so wonaa aan, bi kasri ta'i, e kasre ta, lil mukhatabati, wonande kaaldeteeɗo tawa ko debbo. O wi ɗo fa an, an, min anti, gummiriiɗo anti o, fa'ilun, ko fa'il, bi daraba, e daraba, mabniyun, ko mahiiɗo, ala sukuni, e sukneede, fi mahalli raf'in, e place raf. O wi noon, wa ta, ta, harfu khitabin, ɗo ko harfu mo ngannduɗaa khitab, ngam kaaldirteeɗo, ngam mbele ko anta wiyete, walla anti, walla antum, walla antum. Aɗa wi ko anti, ngannden kaaldeteeɗo ko debbo. Wadde noon kanko ta, harfu khitab o, la mawdi'a lahu min al i'rab, place makko alaa i'rab. Wa ma daraba noon illa antuma, alaa fiiɓe so wonaa onon ɗiɗo ɓe. Ɗo ko lil musanna al mukhatab muzakkar. Way musanna mo ngannduɗaa ko muzakkar aw muannas, ina sella kadi woni muannas. O wi ɗo fa an, an gummiriiɗo min antuma o, fa'ilun, ko fa'il. Bi daraba, daraba. Mabniyun, ko mahiiɗo ala sukun, e sukun, fi mahalli raf'in, e place raf. Wa ta'u, ta'u noon, ko harfu khitabin, ko harfu mo ngannduɗaa ko kaaldirgal. La mawdi'a lahu min al i'rab, kanko ne o alaa place e i'rab. Wal mim o, mim gonɗo e antuma o, harfu imad, ko wiyetee ko harfu imad. Wal alif, alif o, harfun, ko ɗum harf, daalun ala tasniya, tindinoowo ɗiɗi. Wa ma daraba illa antum, alaa fiiɓe so wonaa onon, li jam'i dhukuril mukhatibin. Donc ngam dental worɓe haaldeteeɓe. O wi ɗo fa an, an, min antum e gonɗo e antum o, fa'ilun, ko fa'il, bi daraba, kanko golli daraba o, mabniyun, ko mahiiɗo, ala sukuni, sukun, fi mahalli raf'in, place raf. Wa ta'u, ta'u noon, harfu khitab, wiyetee ko harfu khitab, wal mim o, mim, alamatul jam, maali jam. Wa ma daraba illa antunna, alaa fiiɓe so wonaa onon rewɓe ɓe. Li jam'il inaasi, ɗo ko ɗum jam'u wonande inaas, rewɓe, al mukhatabat, haaldeteeɓe. O wi ɗo fa an, an gonɗo e min antunna o, ko fa'ilun ko bi daraba, mabniyun ko mahiiɗo ala sukuni sukun, fi mahalli rafin place raf. Wa ta'u ɗo ko harfu khitab. Wa nunu nun alamatu jam'in niswa, ko ɗum maale dental rewɓe. Hazihi na ɗiɗo amthilatul hadir, kañum woni yeruuji tawaaɗo. Wa amma amthilatul ghaib, so tawi noon ko yeruuji wirniiɓe, fa nahwu qawlika, ko wayno konngol ma ɗo mbiyata, ma daraba illa huwa, alaa piiɗo so wonaa kanko. Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko ma o, nafiya, ari ko riwtude. Wa daraba o, fi'lun, ko fi'l madin jawtude. Wa illa adatu hasri. Illa kañum ne, ka adatu hasri. Adat mo ngannduɗaa ko ngam kuurtingol walla keertingol. Wa huwa, kañum ne fa'ilun, kanko woni fa'ilu daraba. Mabniyun, mahiiɗo alal fathi e fatha, fi mahalli raf'in. Ko huwa fi. Wa ma daraba illa hiya, alaa piiɗo so wonaa hiya, kanko debbo. Ko hiya ko lil muannasatil ghaibati. Ko ngam debbo birniiɗo. Fa hiya, fiya kañum, damirun ko damir, munfasilun, cerndiiɗo, fa'ilun mo ngannduɗaa ko fa'il. Daraba, mabniyun, ko mabniyun alal fathi e fatha, fi mahalli raf'in e place raf. Hiya. Wa ma daraba illa huma, alaa fiiɓe so wonaa kamɓe ɗiɗo ɓe. O wi ɗo huma o, ko lil musannal ghaib. Ko wonande musanna mo ngannduɗaa ko al ghaib birniiɗo. Muzakkaran foti ko gorko aw muannasan walla ko rewɓe. Fa huma, huma ɗo ko damirun munfasilun, ngam ko damir munfasil wiyete. Fa'ilun golliiɗo wonande daraba. Mabniyun mahiiɗo ala sukuni sukun fi mahalli raf'in place raf. Wa ma daraba illa hum, alaa fiiɓe so wonaa kamɓe. Li jam'i dhukuril ghaibin, hum kañum arani ko dental worɓe wirniiɓe. Hum na kamɓe, damirun ko damir, munfasilun fa'il, munfasil mo ngannduɗaa ko cerndiiɗo. Fa'ilun golliiɗo daraba daraba. Mabniyun mahiiɗo ala sukuni sukun fi mahalli raf'in place raf. Wa ma daraba illa hun, alaa fiiɓe so wonaa kamɓe. Li jam'il inaasi wonande dental rewɓe. Al ghaibat wirniiɓe. Fa hunna, hunna kañum damirun ko damir mo ngannduɗaa munfasilun. E ko ɗum damir munfasil, damir mo ngannduɗaa cerndiiɗo. Fa'il kañum golli daraba daraba. Mabniyun ko mahiiɗo ala fathi e fatha fi mahalli raf'in e place raf. Wa haza kulluhu, ɗum fof ko ma'al maadi, so wondi ko e maadi, fi'lul maadi. Wa taqulu ma'al mudari, aɗa haala so wondi e fi'lul mudari, fil ittisali ma'al hadir, tawa ko e jokkiri ko e hadir. Damir mo ngannduɗaa ko jokkiiɗo e hadir. Tawa ko mudari, mbiya adribu, mbiɗo mi fiya. Ɗo ko lil mutakallimi wahdahu, ko ngam kaaloowo tan, kañum tan gooto. Wa nadribu, amina piya, lil mu'azzimi nafsahu, wonande mawninoowo hoore mum, aw ma'ahu ghayruhu, walla mo ngannduɗaa gonduɗo e goɗɗo. Wa tadribu, aɗani fiya, on ko lil mukhatab al mudhakkar, wonande kaaldeteeɗo mo ngannduɗaa ko gorɗinaaɗo. Wa tadribina, aɗani fiya, ɗo ko lil mukhatabati, ko wonande kaaldeteeɗo al muannasati, mo ngannduɗaa ko muannas, muannas dewɗinaaɗo. Wa tadribani, oɗon piya, lil musanna, wonande worɓe ɗiɗo, mo ngannduɗaa aw walla rewɓe ɗiɗo. Wa tadribuna, oɗon piya, li jam'i dhukuri, wonande dental worɓe al mukhatabina, haaldeteeɓe. Wa tadribna, oɗon piya, ɗo ko li jam'il inaasi, wonande dental rewɓe al mukhatabat, tawa ko haaldeteeɓe. Wa ma'al ghaib, sino wondi ko e ghaib, wona hadir, mbiyen yadribu, omona fiya. Lil mudhakkaril ghaib, wonande mo ngannduɗaa ko gorko birniiɗo. Wa tadribu, aɗani fiya, lil muannasatil ghaiba, wonande debbo mo ngannduɗaa ko birniiɗo. Wa yadribani, aɓene piya, ɗo ko lil musannal ghaib, wonande musanna mo ngannduɗaa ko birniiɗo. Mudhakkaran aw muannasan, foti noon ko muzakkar walla ko muannas. Wa yadribuna, aɓene piya, li jam'il muzakkari. Wa yadribuna, aɓene piya, li jam'i dhukuril ghaibin, ngam dental worɓe wirniiɓe. Wa yadribna, eɓe ne piya, li jam'il inasil ghaibat, ngam dental e rewɓe wirniiɓe. Haza, ɗiɗo yeruuji ko ma'al ittisal, so tawi ko damir muttasil. Damir mo ganduɗa ko jokkiɗo. Wa taqulu ma'al infisali ma'al hudur. Aɗa wiya si wi damir o wonde infisal taw koye hudur. Mbiya ma yadribu illa ana. Ala piiɗo so wona min. Wa ma yadribu illa nahnu. Ala fiiɓe so wona minen. Wa ma yadribu illa anta. Ala piiɗo ko wona an. Bi fathi ta'il mukhatab. Taw wondude e fathude ta wonande kaldeteɗo gorko. Wa ma yadribu illa anti. Ala piiɗo so wona an debbo o. Ɗo ko bi kasri ta'i, ko kasrude ta o lil mukhatabati wonande kaldeteɗo debbo o. Wa ma yadribu illa antuma. Ala fiiɓe so wona onon ɗiɗo ɓe. Ɗo ko lil musanna al mukhatab. Ko wonande musanna mo ganduɗa ko kaldeteɗo. Mudhakkaran foti ko gorko, aw muannasan walla ko rewɓe. Wa ma yadribu illa antum. Ala fiiɓe so wona onon. Ɗo ne ko li jam'i dhukuri, wonan dental worɓe, al mukhatabina, haaldeteɓe. Wa ma yadribu illa antunna. Ala fiiɓe so wona onon ɓe. Li jam'il inasi, wonan dental rewɓe, al mukhatabati, haaldeteɓe. Wa ma al ghaibi noon, so tawi wondi ke ghaib, mbiya ma yadribu illa huwa, ala fiiɓe so wona kanko. Lil mufradi mudhakkar, ɗo ko telɗuɗo, gorko telɗuɗo. Wa ma yadribu illa hiya, ala piiɗo so wona kanko debbo, ɗo ko lil mufradatil muannasati, wonande debbo goto telɗuɗo. Wa ma yadribu illa huma, ala fiiɓe so wona onon ɗiɗo, ino, kamɓe ɗiɗo ɓe. Ɗo ko lil musannal ghaib, wonande ɗiɗo wirniɓe. Mudhakkaran foti ko rewɓe, mudhakkaran foti ko worɓe, aw muannasan walla ko rewɓe. Wa ma yadribu illa hum, ala fiiɓe so wona kamɓe. Ɗo ko li jam'i dhukuril ghaibin, ko wonande dental worɓe wirniɓe. Wa ma yadribu illa hunna, ala fiiɓe so wona kamɓe. Ɗo ko li jam'il inasil ghaibat, wonande dental rewɓe wirniɓe. Wa i'rabu hadhihi al amsila, o wi noon garbugol i'rab ɗiɗo yeruji, yu'lam, ina andire, mimma qablahu, e ko ardi ɗum ko. Ko ardi ɗum ko no waɗira i'rab ni, kañum ne wonon no waɗirta i'rab. Wadde fala hajata, haaju ala, lit tatwili bihi, e juutnaade heen. Hono noon kadi ɗi mbaɗira i'rab ni, kanƴi ne ko noon tan ɗi mbaɗirta i'rab. Aywa, ɗo woni windande meɗen ari e joofirde. So tawi ka jiɗɗo janngude arab walla defte, aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñaw ɗo no. Kono aɗa wawi jokkude e yebde bindanɗe amen e chaîne he. Sa yi kadi bandiraɓe yiɗɓe janngude, aɗa wawi neldude ɗumen bindanɗe. Ha windere men arore, ngaren e al maf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.